Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinanden ko sifa e kele gaten e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji alkamisa nogasi ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogasi jeegom ko sifa e kele gaten e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde L'As quotidien kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti ko e on ɗon caɗele ganda kay teskama ko yewiti hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc caggal on ɗon final mo ganda kay ko final gulɗo jaw ɓe koliti noon kam musidmen jandiyankoɓe on ganda kañum woni hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal ina ɗamina toon to Rabat to lamorgo leydi Maroc kono wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe jeyde ganda kay kañum woni jeyde L'As quotidien ko ɗum ko ɓe garti e ko yewiti alhaali den ɗon caɗele teskade e den ɗon biyoji ɓe ganda kay nene wiye équipe guideji leydi Sénégal kam e keblo muɗum woni Pape Thiaw kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti kay oɗo saaha joni ɓe kolliti kay ko mo ganda kañum woni FIFA kam e CAF ko kañumen kay goni ko dari kono de kam ɓe ganda kañumen goni e médiaji ɗi kadi poti ko darade mbaɗa levé bouclier woni tan ɗandaro gam wawde wadde défendre o mo ganda kañum woni Pape Thiaw ɗum ina tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde L'As quotidien ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kam musidmen jandiyankoɓe ɓe mbitande ko caggal ɗin ɗon tension ngaji ganda kay jibinama caggal on ɗon match bannoɗo final coupe d'Afrique des nations hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ɓe mbi oɗo saaha joni wona koye mi-temps diplomatique honno wiiri kamɓe musidmen jandiyankoɓe ɓe mbi ko hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc o ɓe ganda kañumen goni hooreɓe jagorɓe ɓe ɗiɗo kaldi e téléphone kamɓe ɗiɗo fof noon ɓe erima ɗum ko wiyete ko yo jaam artu kadi yo hakkillaji ɗi e gartire hono wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti noon e nguɗon goomu ganda kay tafama on ɗon commission mixte ɓe ganda kay eɓe garti kolliti noon on ko waɗama convoqué e ñande nogas e jeegom ha ñande nogas e jeetati toon to leydi Maroc toon to Rabat hono no wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e ɗi noon supporteur uji leydi Sénégal ɗe ganda kay ne pawa junggo toon to leydi Maroc ɓe kolliti toon ɓen ɗon ko ñande nayyi lewru darotodu ko nden ni ɓe jogori e huccude ñawoɓe ɓe holno wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e 11 type de la CAN ɓe kolliti kay Sénégal naɓe nayo ina tawe e on ɗon 11 type ganda kay ko fettoɓe nayo ɓurɓe heppinede guel ɗokkawguel africain kowel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi holno wiiri jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde Walf quotidien kañum ko hen arti ɓe mbitande ko CAN 2025 tension hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc match diplomatique ko ɗum kay woni ko woni e wadde oɗo saaha joni ɓe ganda kañumen goni hooreɓe jagorɗe leydi ɗiɗi mo leydi Sénégal kam e leydi Maroc kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon baɗɗo gueɗe payodinɗe ko yewiti e carrière muɗum on woni Lamine Camara ɓe mbitande ko caggal nde o ƴetti on ɗon CHAN championnat d'Afrique des nations o gayni o ƴetti ɗum ko wiyete ko coupe d'Afrique U20 o ƴetti kadi coupe d'Afrique des nations ɓe garti noon e palmarès omo ganda kañum woni Lamine Camara ɗum ina tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde Walf quotidien o yen jayde enquête quotidien kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon CAN ɓe mbitande ko caggal on ɗon CAN ene wontande o ɗiɗo réseaux sociaux ji ala ko ɓeydi sonat kay ko ganda kay kañum woni esprit sportif honno wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti noon e ɗen ɗon biyoji kam e ɗin ɗon haalullaji ganda kay ina teska e oɗo saaha caggal nde on ɗon match gasi hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc ɗum ko ɗin ɗon ɓuggi karale kesi kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe ganda kañum woni Marocaji ɗi kam e République démocratique du Congo mon hen kala nena suutira banggue muɗum ɗum ina tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende e jayde enquête quotidien ko ɗum ko musidmen jandiyankoɓe ɓe garti ko jeeye mo ganda kay waɗi toon to Rufisque to ete ɓe mbi ko ndoaji goto woni ko waɗi sehil muɗum sababude ujunnaji ɗiɗi hono no wiiri jayde ganda kay kañum woni e jayde enquête quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti tande ko e révélation mo ganda kay suuti ɗin ɗon konnguli omo ganda kañum woni Krépin Diatta mo ganduɗa o suuɗi noon ko ɗum noon ko e Seneweb o holliti kay kanko Krépin Diatta o waɗi ko wiyete ko malaise uji nayyi e nder on ɗon ñalawma mo final mo ganduɗa kay ko on woni ñalawma mo leydi Sénégal ƴettindin ɗon coupure honno wiiri kam musidmen jandiyankoɓe holliti on ɗon premier malaise wonno ko e bis o caggal nde ɓe jaɓani toon to stade malaise goɗɗo o noon waɗi ko e nder vestiaire uji ɗi caggal muɗum toon to hôpital toon nde kadi o waɗi toon malaise nde weeti ndene kadi o waɗi malaise ɗum foof ko
konguli mom ganda kany woni Krépin Diatta warti non e sifa on don match holliti kadi caggal nde be ganda kany men goni safro wete mbadi test ala fu ko be ji kanko non warti o wi ko ala fu do yebi match so tan ko vidéo ji didi o hebi darde hen dum ne kadi ina tawe e jayde ganda kay kany woni jayde les échos din konguli Krépin Diatta ƴeewoyen jayde l'observateur kam musimen jayde ko be l'observateur be garti ko e den don jeenaji de ganda kay balo tuddugal leydi Sénégal kebidum bitande ko prime di sacré be garti non e ko ganda kay ko yuti el hali din don million ngaji ganda kay leydi Sénégal hebi dum wala ni dino milliards di leydi Sénégal hebi dum ko yuti fédération sénégalaise mo football ko non kadi be garti on don prime mo quart de finale prime mo huitième de finale ko non kadi e on don prime mo finale dum kala ina tawe e jayde ganda kay kanyum jayde witende jayde l'observateur ko non be garti e Krépin Diatta mo ganda kay holliti wodi malaisie tat nay e din non malaisie nay hen tati non badi ko nyalawma final o holno wi kam musimen jani ko be garti ne kadi e ben be besuji leydi Sénégal labe to ko supporteruji ganda kay pawnom jungo ton leydi Maroc be kolliti ben don kucindirta e nyaawobe ko nyande nay e lewru o darato holno wi jayde l'observateur yewoyen jayde ganda kay kany woni jayde source a kammen be gattande ko din don insidaji won tan den don ciade ganda kay teskama ha tin din non galbe ngalaji be kolliti kay wonande Dakar kam e be ganda kany goni Rabat nana zuwa on don carte d'apaisement hakkunde den don leydi didi hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Maroc na dum ko kam musimen jani ko be janyi hen be garti non e ko ngudi ganda kay ko tawatedi e der e jande wonande kay o ganda kany woni hoore jagorde mo leydi Sénégal kam e hoore jagorde mo leydi Maroc ganda kay kaldi hono wi kam musimen jani ko be jande e source a ko won saha non jayde ngendiri de le soleil kanyum nati dingal be garti non ko on don plan wala kay ko plan spécial ko yuti d'investissement à financement ko lidi non 2026 Haïti 2028 Ousmane Sonko wodi resserrer les cibles hono wi kam musimen jani ko be garti non e on don batu jagorde mo ganda kay wodi ganda ko heewi toddama hen ko yuti al hali on don transformation wonande kay l'économie durable nationale mo leydi Sénégal hakkunde 2026 et 2028 be garti non e den don e boy ganda kay lamu ngu ene jogi dum darnude on don port sec mo ganda kay ma wat transférer des eaux ton to ganda kay kany woni agropole sud ko non kadi on don réseau gazier kam e portier ko non kadi e port mo Ndayan kam e Sendou be garti ne kadi on don projet mo ganda kay structure mo ganda wodi dum annoncé e ma wat opérationnel e do e hitande ujunaji didi nogas e jetati onon wi kam musimen jani ko be ganda kay kany woni jani ngeni de le soleil be garti ne kadi e on don ganda kay kany woni den non ciade teskade hakkunde leydi Sénégal e leydi Maroc tagal ngal don puttel kam musimen jani ko be garti no be bitande ko Dakar e Rabat noddi ko wete ko dejal ene tawe e jani ganda kay kany woni jani wetende e jani ngendirende le soleil ƴewoyen jani rewmi quotidien kam musimen jani ko be jani rewmi quotidien be garti non be ko Ousmane Sonko kanyum kay woni ko damina ton to ganda kay kanyum woni to royaume chérifien dum non ko caggal ko ganda kay teskama on don herjo seeda hakkunde leydi Sénégal e leydi Maroc caggal on don final hono wi kam musimen jani ko be garti non e sababu en jillu on ganda kanyum hoore jagode mo leydi Sénégal ton to leydi Maroc dum ina tawe e jani de be garti non on coup de fil won tan gonnon da ganda kay hoore jagode leydi Sénégal noddi dum nando modum mo leydi Maroc ina tawe e jani rewmi quotidien jani Vox Populi kanyum arti ko e kongo di Pape Thiaw bido kanyum kay sa yi wadi ko e nyalawma final o ko wuji ngam yidde dendude sukabe makko taw ko caggal on don injustice mo ganda kay fo yidde no fo wede e dow mabbe konguli makko ina tawe e jande be gartine kadi am ganda kanyum woni horejo jagor leydi Sénégal kam e nando mudum mo leydi Maroc ko liddo wonde kay de didi o saha joni nana zuwa match mo ganda kay kanyum woni match amical donc ko yuti e den don ciade de ganda kay ne teska hakkunde leydi Sénégal e leydi Maroc caggal on don na final on wi kam musimen e jani ko be gartine Ousmane Sonko mo ganda kay e rima on mo ganda kanyum woni e horejo jagor mo leydi e Maroc dum ina tawe e jani ganda kanyum woni jani Vox Populi jewoyen e jayinde rewmi sport kam musimen jani ko be garti ko e yuti on don équipe type de la CAF be garti non woni e barol teddungal de leydi Sénégal nay ina tawe on don équipe type de la CAF on wi kam musimen jani ko be ganda kay kanyum woni e jani wetende
e jayde Rewmi Sport ɓe gartine kadi e Ibrahima Mbaye mo ganduɗa kay hoti toon to club muɗum to Paris Saint-Germain ko kanko Ibrahima Mbaye o waɗama soumettre mo ganduɗa kay kañum woni examen médicaux gam jurtade cellal ɓandu makko ko artiri e ngel ɗon kawguel africankowel. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heeɗi ɓe darɓe e Hawpinde TV ko ɗum boni komin kammaru ɓe dare ko sifa kele kadane joga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen herbinde jayndeji wonata ko janggo so ko weeli gueno e nden min mbiyon jokkere ɗoftade kamɓe rewdade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama.